Assalamu alaikum. Haray mi hewri kam fop la landis ko jawontre parti jimo alla taw har ko jawontre parti jimo wombe sibude fode ma ben manu no kirdi taw no hersini ha feidi kero zent militaire la ni panikade be lanni non panikade be lanni fetude be lanni wanjalanade fi on min nani do o be suspandi parti politique yi dans 3 mois o be wawata gollude onder leydi la kene ɗon ɗin parti ji ɗon ɓe suspendide wondi woni ɗin wol IFR RPC arc-en-ciel men da hundi e hundi si tawi en yewtino haldama innama à partir de 31 décembre en reconnaissata junte militaire si ɓe suspendi parti ji politique en duwa kay darugol ɓe na fiɓe hoore hiɓe jogiti pinka e arme holirtemɓe de fion be tawna lo evde parce que be substa fion be tawta lo parti modèle jon no mi be tan do onde hotel ko arta ko ministre de l'administration du territoire panique ke a iti na kan ko tum nongo parce que ni déjà mi yewta do mamadi no gari ni ko sonko tun ni kala mo heno dire mun ko paleten ko sonkangol motu din non veli fop yaltita menga mi halno non ko peuple de Guinée doit wadir gol ni ñande be joni diri juude o fi to zento be tabe dari ko be sokiri aliuba ko bay ko toni kono parti mako be sispandale ko be sokiri foni ke menge ko toni ko bay sharia ala lendi si ona dum lando e justice be way gollude c'est vrai mais justice on be doit ka gollirde justice joodade o justice kala ko be yo justice o wala justice o wala justice nano dare jon par exemple Amérique si tay trompe ke ti gestion si justice on jabali be wawata fi on holle don ko parce que sharia no nyibele ni jon no no kiri do yersini go hakku yalla do no yersini si tawi on haldanoma innama way à partir de 31 décembre e reconnaissata hande kadi junte militaire o taɓe suspendre o parti ji joroɗen jalane mbeɗu wo yefdesi ɓe newnani ɓe waɗa ko congrès o mais ko après 40 jours ɓeɗo gandi prévision waɗano ɗon fi congrès o ko 19 et 20 avril jonno ɓe inni o han après 40 jours hande kadi yefdesi no wawi wadde congrès extraordinaire maɓɓe o fi honno jon noon minen min yalta décision minen déjà min inir mi respectata hande kadi sen mais ala hande kadi e les Congo junte militaire jon noon mbiɗen heeɗi cadre ɓe amin hooreɓe par ce que meɗen laama donc ñande ɓen noon inni yomin tawtu wo ko ɓe wi ko wo min waɗa si ɓe inni wota min waɗu min waɗa e congrès amin le 19 et le 20 ɗum kadi saria lekki ala e ɗum no e nder leydi jon noon ko ɗum mi ari ɓe ittangolɗen noon ɗeɓe o suspendaɓe ɗo jooɗiɓe suspendaɗa o yota ɓe jooɗo ɓe famkaji maɓe duwa immagol ɓe min mino fi parti ji maɓɓe ɗin normalement ou bien donc si tawi ɗon si tawi de ko gonga on haldino reconnaissata junte militaire après 31 décembre voilà na joɗagol ɓe lanni panikade ora à très bientôt fode image franchement c'est